yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni to wuro ceerno ɗo e sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to paris lamo de france. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri teŋtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka nigéria sariya leydi ndi waɗi ko teskini suudu ñawido cour de justice abuja fawi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi kaso e dow saleh mahman on nani on paami ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi mbiɗen jagorɗo halfinaɗo nabiyen kiiɗo kalfinanoɗo ɓuyki nabiyen énergie o no tuuma laɓɓinde kalis townuɗo ko ɓuuri milliard uji capantati e tati kalis nayra battane uddere kuɗiyankoɓe senime dow bamako teskama no fewi laawi fade nde lamorde no taƴa camion ngaji otoji no kaɗa natude yoga duppama ngakkere piiji jeeyeteɗi no tawa kono kadi coggu ɓeydi tiiɗude e nder lumoji e bamako. Donald Trump horejo Amérique no e jilluto Chine waɗi fodde duuɓi sappo ko jillu wangu ni waɗani toon kanko e nando makko mo Chine Xi Jinping jewtidan toɓɓe kewɗe no tawa hen alhaali ngeygu nano newnodiral e jokkodiral leyɗe ɗiɗi ɗe kono kadi e alhaali Iran. Bisimilla mon. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hannde alkamisa balɗe sappo e nayyi lewru joye ɓuuri hitande ujunaji ɗi nogas e jeegom suudu ñawirdu mawdu nigéria wonduto abuja fawi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi kasoɗi o leloto kanko saleh mahman gonnoɗo jagorɗo nigéria halfinaɗo kala ko fewti e uyki sababu o ko kanko laɓɓinde kalis fodde capantati e tati piccal 7 milliard kalis nayra ɗi duuɓi kewɗi kaso ina mantini wonande haare wadboniyankoɓe ha tengti e golle bonɗe dawriyankoɓe ɓe e nder leydi ndi keɗoɗen olel dal. James Omotoso ñawo mo suudu ñawirdu mawdu Abuja fawi Saleh Maman jagorɗo kiɗɗo Nigeria kalfinaɗo uyki kaso caggal tuumi 12 ɗe gomu topputingu bonanno faggude e kalis feññini ngu gomu no tuumi Maman laɓɓinde 33 milliard kalis naira rewrude société ji keeriɗi e wiide ñawore nde o kalis umori ko e golle bonɗe jowtiɗe e ɓande courant e ndiyam hono Mambila e Zunguero. James Omotoso yamari yo kuugi kasoɗe jokku tawo wona e saha goto ette tawo kadi ala ko wawi yobde ngam yaltude kaso ñawirde nde holliti wonde kaso o fuɗɗoto ko ñande o nangande ñawowo yamari kalis Saleh Maman gonɗo caggal leydi o yo heɓte kame galleji ɗi o jogui e nder Abuja. Saleh Maman ko kanko ardino jagorgal uyki e hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayi ha e hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e goho les jimande gonnoɗo hoorejo Nigeria hono Muhammadu Buhari o jagorɗo kiɗɗo tawa ko sarore makko nde ɗum saabi ha ñawirde nde yamiri halfinaɓe kisal leydi ndi joɓɓampeje fof ngam eɓe nangamo beela emo lelo kaso duuɓi ɗi o fawaɗi.